بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وي نعم. ندو سيموري فتوي أبين دين نعم. pour affaire seydani en wala goddum نعم. wono ko yitere en inde Allah non e simore he capantete joyi lawol نعم. wara lillahi en billahi en wallahi en نعم. capantete joyi نعم. kala hen inde Allah ne ngabda bindira ko wojji نعم. so tawi debbo o woni reedu o waɗane talkuru o waɗa dande makko نعم. so jibinoyi نعم. talkinde itte ko itta talkundo watta dande ɓiɗɗo نعم. so Allah jebbi hay hunde aɗa hewta ɗum نعم. bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah نعم. qad sami Allahu wallahi Allah nani qawla allati kongol on tujadiluka mo en ruttinayma نعم. fi zawjiha e jom galle mum نعم. kete khawlatu dabboni wiye khawlatu نعم. ko gorko o tawnomo kanko khawlatu نعم. omo juula نعم. yama khawlatu noon نعم. ko jom suudu goɗɗo ni wiye awsu bun samet نعم. on woni jom galle makko نعم. awsu bun samet noon wiyete نعم. khawlatu noon نعم. awsu tawimo omo juula نعم. pour yidde wondude makko ni kajja yo motu waare mum janggo gorko o wiyete ko awsu bun samet نعم. nde gorko o ari toon نعم. tawi omo juula ko neɗɗo jontaɗo نعم. e tawi omo juula nde o yooɗi ɗum no wayni نعم. o gasni noon wimo yo arɓe gonda نعم. debbo o wayno gantinɓe ni kanko gorko o mittini نعم. o wi an نعم. dal awaye amno reedu nena awaye amno keeci nenam ni نعم. ɗum woɗɗo zihar adi arde نعم. koye o adi wadde zihar aduna he نعم. o wi awaye amno keeci nenam ni نعم. caggal ɗum noon o nimsiti نعم. kanko gorko o نعم. on saha نعم. to jahiliya zihar e ila o fof ko ɗalaɓo tan نعم. ceergal tan firata wonno to banggue jahiliya نعم. debbo o nimsiti noon نعم. o are debbo o wi dal min ɓe sikkiran kande hankande harme am نعم. debbo wimo ɗum wona ceergal نعم. debbo o arte nela sallah sallam haala nelaɗo tawi nelaɗo نعم. ene wonde goto e suddi ene loota yumma Aisha نعم. ene lootana ɗum hoore mum نعم. o haali noon nela sallah sallam wimo نعم. o de ɓe sikkiran hankante on ne wayno on ceerti نعم. o wi nelaɗo ala ko jiiɗa ko ene rendiname makko nelaɗo wi min paami tan ko on ceerti hankante o harme makko kanko debbo wi wadde mboɗo wullito Allah caɗele ɗe gondumi ɗe نعم. to ila llahi faqati نعم. mboɗo wullito Allah caɗelam e gotin pagam نعم. sabu oɗo debbo min gondi ko juuti نعم. ko juuti oɗo gorko ngayo mbaɗ نعم. o wi wallam noon ko ene rucca min hakkude amen نعم. koye min yantawde caggal ɗum noon نعم. nelaɗo wahliti banggue goɗɗo yumma Aisha ene loota o wi نعم. yo Allah waɗam cottiguma ana sallah sallam wallam hen ko ene rendini min nelaɗo noon so wahyu telle wayta ko ɗaniɗo ni نعم. ha wahyu telli نعم. Allah noon jippini aya o نعم. قد سمع الله قول التي تجادلك نعم. في زوجها
Allah nani نعم kongol on debbo to jaaduka mo ene weñondire ma bi maana en ruttibtinoy ma نعم fi zawjiha e joom galle mum نعم wa tashtaki نعم omo wullito ila Allah fewde Allah نعم wallahu Allah non yasma'unani نعم tahawurakuma نعم fitti ditnugol hakkunde mon نعم Allah nani ɗum نعم wiyama waɗi saha goto kanko Seydina Umar نعم nde aya o jippi kanko ne sallam on o wi debbo o ya noddan joom galle ma نعم joom galle o ari o wimo aɗa hattani rimɗinde o wi ala ko mboɗɗo rimɗina نعم nelaɗo wimo aɗa hattani horde o wi nela somi jooɗimi ñalama mi ñaman tan mayat نعم o wi aɗa hattani ñamminde o wi hay hunde mela so wona tan ta aɗa walla mi kay نعم nelaɗo noon wallimo نعم 6 muuɗo tottimo o sakki أيوه muddu tottimo نعم sa'uji 15 o hokki ɗum 6 miskino نعم rasulu sallallahu alaihi wasallam nelat sayyidina Umar radiyallahu anhu o meeɗino wirtade oɗo debbo biyeteɗo Khawlatu o نعم e zamanu nde o woni khalifa kanko sayyidina Umar نعم Khawlatu oɗo نعم kaldannoɗo en nelaɗo Allah ha Allah winani نعم kaldugol debbo o نعم sayyidina Umar nde woni khalifatul rasulillahi نعم wirtimo ene waɗi mbabba نعم yimɓe ne cawdi ɗum wirtimo tan o dartiri ɗum darde makko ko juuti نعم o wone wajade sayyidina Umar kanko oɗo debbo o wi Umar tadda'i Umayran mbiyata ko Umarel نعم caggal ɗum mbatta wede Umar نعم ha ɓoy montuɗa mbatta wede ya amiral mu'minin نعم mbatta winde noon ɗum noon hul Allah Umar نعم fa innahu ko woni fi نعم man aygana bil mawti نعم khafal fawt نعم kala jananaɗo ko maayow نعم o hulat fatade نعم kala jananaɗo hasborel woodi نعم hulal lefte نعم komo haalan Seydina Umar ɗum Seydina Umar nde darini heɗo haala makko نعم ha ɓoyɓe Seydina Umar wonnoɓe wi amiral mu'minin نعم ala dari tan oɗo nayjene haala maɗɗi haalaji tan addari نعم قل والله أولو لو حبستني من أول النهار إلى آخر نعم لا زلت إلا للصلاة المكتوبة نعم قل أولو دب منجيرا نعم so darni kam ɗo tuggude subaka ha nangi muta نعم so wana waktu yanami juuliya نعم mo ummata ko ɗo أيوه o wi atadruna man hadihi al ajuz نعم oɗon gandi o nayejo نعم. ko mbiya ala min ganda o wi o Khawlatu bintu Tha'labata o wiyete نعم sami Allahu qawlaha min fawqi sab'a samawati نعم Allah nani haala oɗo e dow asamanuji نعم jeeɗiɗi نعم yasma'u rabbal alamina qawlaha wala yasma'uha Umar نعم Allah heɗo konngol makko min wateɗat نعم ƴeewede Allah wi qad sami Allahu qawla allati نعم Allah wi nani konngol makko kanko oɗo debbo نعم immin mi salo heɗade haala makko نعم Umar kay heɗoto ha نعم mar mawni kinaki أيوه inna allaha Allah non sami'un kanko woni nanowo نعم basirun kanko woni gando Na'am. yimɓe jiyowo أيوه allazina no ɓen Na'am. Allah ne haalnamo no waɗete so tawi nande nandidi نعم o wi alladina no ɓen yadhaharuna ɓe ene nandidina نعم rewɓe mumen e jinnaɓe mumen نعم minkum e mon min nisaihim e rewɓe men ne nandidina e rewɓe men minkum e mon نعم ene nandidina joom nandidina joom suudu mum e yummum نعم Allah wi ma hunna ummahatihim نعم kamɓe ɓeeɗo rewɓe ɓe gonani yummiraɓe moɗon on worɓe mabɓe ɓe نعم aha a faami ma hunna ummahatihim نعم in ummahatuhum نعم wonani yummiraɓe worɓe ɓe نعم illallahi so wona ɓen نعم waladanahum jibinnoɓe نعم yummiraɓe jibinnoɓe ɓe tan نعم ɓen jibin sa wiya mbe illallahi sa wiya mbe illallahi نعم woni sella wa innahum kamɓe ɓeeɗo nandidinoɓe kamɓe nandidinoɓe noon la yaquluna eɓe kaala munkaran ko boni نعم min ala qawli to banggue konngol wo surane fenade Na'am. ko inna allaha Allah noon la afuwun Na'am. kanko woni momtowo bakkatuje gafurun ka jafroɗo نعم walladina no ɓen yadhaharuna ɓe ene nandidina نعم min nisaihim rewɓe men summa yauduna dutto nimsa Na'am. lima qalu ko kalno ko nimsa hen Na'am. fa tahriru raqabatin Allah wi ko rimɗinde dande نعم min qabli ko adi an yatamassa
ne ɓe memdirta Allah wi zalika ɗum derihi oɗon mbajore ɗum wallahu Allah noon bima ta'maluna o golloton khabirum ko kompitiɗo wa man lam yajid mo dañani dande o dañani korɗo walla dañani maccuɗo fa siyamu shahrayni ko horde lebbi ɗiɗi mutatabi'aini ɗe ganduɗa ko dewdirɗi min qabli kadi ko adi an yatamassa ko adi memodiral ko adi memodiral fa man lam yastadi on mo hattanani horde fa ida amu ko ñammingol 60 miskinan capanɗe joygom miskino kono noon awane ko min qabla yatamassa won wiɓe oɗo ñammingol ngol won wiɓe sa fuɗɗima sa welama gondeɗa sabu Allah adi haaldi fof ko min qabila massa o ɗon o wiyaani min qabila massa o wi ko ɗiito ko adine memata debbo o ko adine debbo o meman ma ya taw a waɗi kafara o ko adine memodir toon ya taw a waɗi kafara o kono wa amma idamu 60 miskinan oɗo o wiyaani min qabila massa ɓe mbi noon won wiɓe ala haade o haali ɗiɗi ten ɗi oɗon yo qiise toon won yaaruɓe ɗo ne ko noon tan won yaaruɓe kadi taw to haalani min qabila massa o oɗo ala fama ɗum famide mbiɗen ganto kam ala so tawi a fuɗɗima hoore a taƴi ceerno wi kaffara o ene wayno boni kay ma puɗɗitoɗa gandal ko oɗo ko taqyidul mutlaq tan ne wayno oɗo hankan nawdama e ɗiya tan hay so haalani bisimillahi dhalika ay waɗede hoyfinede kaffara o li tu'minu billahi beele oɗon gonɗina Allah wa rasulihi gonɗinon nelaɗo Allah wa tilka ɗe ñawoje kalaɗe hududullahi woni keeri Allah walil kafirina en waɗani yedduɓe ɗi keeri azabun lefte alimun muslim inna alladina so tawi ko ɓen yuhadduna Allah ɓe ene ɗurodiray Allah wa rasulahu ɗurodiray nelaɗo Allah ɓeyde kubitu koynama kama kubita alladina honono hoynirano ɓen min qablihim addinoɓe ɓe fagar ansalna wallahi min jippini ayatin ayaji o bayyinatin ɗe ganduɗa ko peeñde an deltindinɗi wonde nelaɗo Allah koye gonga woni walil kafirina ne woodane yedduɓe ayaji ɗe azabun muhinun lefte ɗe ganduɗa ko koynoje yawma yab'asuhumullahu ñalawma Allah ummitiniɓe jami'an kamɓe foof wa yunabbi'uhum Allah haalanaɓe bima amilu ko ɓe golluno ahsahullahu Allah noon ene tongi ɗum yejjitani wa nasuhu kono kamɓe kam ɓe jejjiti wallahu Allah noon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde shahidun ko seede alam tara bela anda anna Allah Allah ya alamuna andi ma fi samawati ko woni asmanuji wa ma fi al-ardi ko woni leydi ko Allah ne andi sabu ma yakunu meɗatade min najwa gundo salasatin tato meɗano deyde tato meɗa deyde illa huwa rabi'uhum so wona Allah ene watti ɗumen nayo e gandal mum wala khamsatin joyo meɗani deyde illa huwa sadisum wona Allah ne watti ɗumen jeegom wala adna min zalika wona ko ɓuri ɗum famdude wala aksara wona ko ɓuri ɗum hewde illa huwa so wana Allah o ma hum ne wonde mabbe ayna ma kanu kala do be ngoni summa yunabbi'uhum wa halanoybe bima amilu ko be golluno aw halande yawmal qiyamah nyalama dar anani inna Allah kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandude alam tara bela yani ilal ladina fewde bennuhu hadanobe anin najwa gaadu gundo bela yani hadanobe deede summa yauduna lima ay ko be kadano ko ko yatana jawna be deede bil ismi wa ma asir rasul wa nelaɗo Allah eɓe mbaɗanno noon jiya masalan naafijeɓe ɓe gona e deyde andi joni ene gonɗen ɗo joni so tawi ɗiɗo keeɓiɗa gona e deyde tan sasa fof woode goɗɗo ne wujji en guite ene bonna ɓerɗe men wona ma woode min biɗo ma taw koye mum ɓe kaala so yimɓene kaala sasa hoto ƴewma ami koma an kala wona kamɓe noon ɓe mbiyano hoɗo mbaɗ ɗum haɗa ɓe nannude julɓe ɓe ɓerɗe men ɓe bonna ɗumen kamɓe nafriɓe keɓaɗa ɓe gona e deyde eɓe daara julɓe ɓe eɓe daara julɓe pour ha ɓerɗe men cikki ɗo Allah wi ko ɗum ɓe kaɗano
ɗum woni noon kanu yafaluna min tanajihim e tahaddusihim so ɓe jewta ɓe sirran ɓe gona e deede ɓe gona ɓe nasirin ilal muminina ɓe ƴeewa julɓe li yuuqa u fi qulubihim ribata beele ɓe jendina e ɓerɗe julɓe e sikki o ida ja'uka Allah wi so tawi ɓe ngari e ma hayyaw ka ƴewɓe calminirma an nelaɗo Allah bima lam yuhayyika bihi llahu no Allah salminiranima so ɓe garema ɓe calminirma salminango bongo mbiya sama aleyka woni yo mayde wonema mbima noon wa yaquluna so ɓe kaali konngol ɓe gona wiide fi anfusihim koye maɓɓe ɓe gona wiide la yazibuna allahu bima naqulu holko haɗi Allah lettirde e ko kaaɗen ko en mbi yo mayde wonema ko en mayande ko wona annabi wawi sinno ko annabi so tawi en mbi yo mayde wonema ko en mayande walla waɗa ko heeɓi en mbimo yo mayde wonema ko en mayande o wona annabi wawi ɓe gona wiide noon law la yazibuna allah bima naqulu holko haɗa en holko haɗi leptirde en ko kaaɗen ko en mbi sama annabi kay en mayande gona wiide noon hewno noon nelaɗo Allah so ɓe mbinon tan nelaɗo wiyeɓe aleykum onone kay aleykum onone kay ko fil Bukhari hadis Bukhari o wi anna al-yahuda atawu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yahudi yanko ɓe garino e nelaɗo Allah ɓe jetti ɓe mbi salamu aleykum ɓe huɗaɓe ɓe mbi noon nelaɗo Allah yumma Aisha ne joɗino ɗon faami ko ɓe kaali ko nelaɗo yumma Aisha wi aleykum sama wa la'anakumullahu yo mayde wone mon yo kuddi Allah wone mon wa ghadiba aleykum yo Allah tikkan on fa qala alayhi salatu wa salam mahalan nelaɗo wi ala ya Aisha wattese ɗum عليك بالرفق يا رسيس أورها لك بوني ها وإياك والأنف والفوش إذا أنت ما هذا بوني أورها لك لا كانكو يوم أي هوي أولم تسمع ما قالوا بلا أننا كالكو قال نلا دمي أن أولم تسمع ما قلت بلا أننا كالكو ردت عليهم فيستجاب لي فيهم منكم بيمكو الله جابني مامي ولا يستجاب لهم في كبكم بيكو الله جابن تاكو وانا أمزجدون واختلف العلماء في رد السلام على أهل الذمة تبقى بس تشلمنيان أيوة عنده فون لوريهن أيوة فقال مالك وي انت حقق نطقهم ستوي حقوقني انت حقق ستوي حقوقنا نطقهم قولوا بالسلام وجب الرد عليهم ستوي كارف أفهم كفرت ودي ما دوتا وإلا فلا يجب على وداي شافعي نون وي كان ودي ما روتن خلنا بيا عليك سوي ما bonjour tambia bonjour ada andi futi bonjour tam bonjour tam ka anda tambia bonjour tam so jam to e mako so pan to e mako gas tawi ko angale ka dum hi be hi haadi mako waqta an wi hasabu jahannama hasbuhum jahannamu o jahannama kay yonibe aha yaslawnaha ebe naata hen mabe naata hen sebe naata be bi sam bosal masirru ton ya ayyuhalladhina amanu ihi modon gomdimbe Allah idha tanajaytum so tawi odon ndeya fala tanajaw hor ndeye bil ismi bakkar wal udwane gango ma se rasul wofte nelado Allah wi wa atwatanajaw ndeye bil birri mojjerde kala ko don ndeye e mojjerde kala don ndeye de kare kabi e min bellitin dumen kare jom suuri walla eden ma juma walla eden dendi kare nawa ten demba won deede kono de tajen endam de ko piye kare an godde maje wattaqullaha kuli Allah alladhi on ilayhi ko feede mum de to sharuna ndu terdon innama najwa ay ko heewe deyo mina seydani ko seydani heewe de ko seydani tan wurtata yimbe wadde non gol yahzuna asuna alladhina nabana amanu be ganda enen gongdina Allah alladhi walaysa seydani on wonani bidarrihim ena wawi lurde be shay'an hunde illa bi iznillahi subhanahu wa ta'ala Allah mi deyo kay walla seydani Allah wawi ضر لك الله وعلى الله كوي الله نون فليتوكل المؤمنون يوجد بكلتم يا أيها الذين آمنوا إيه مولونكم بالله إذا قيل لكم تفسحوا ستوي أندينا من جاجة تفسحوا من جاجة بالمجلس ستوي ما أبطو ستوي أريبطو أيوة كوين إذن جولة ولا إذن بير أيام أبطو باسي على أخرى إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا mbiyama tan jaaje e jonde afsahu jaaje koy
so mbiyama ngappaɗe to puuse tan puuse Allah ya ñanano onon ne ko fil majlis fastahu koy koyno jonde en koyno wirdu eɗen birda an a ari dane mane mawni oɗo gonɗo dane monani yo puus joɗɗa ɗon ɓuuri ngare jama an ka jahili o ko almudo an heede almani puus o coɗo ɗum almudo o ewa ɗon en ɗen gueɗen nde wonno ɗum ne waɗanno nden nela waɗanno noon tawi ɓe jooɗima eywa yimɓe ɓe ganduɗa arga nela waɗanno noon so tawi ɓe jooɗima joni ahlu badre en ɓe ngari ahlu badre ɓe wiya keere makko noon wiya par ce que ahlu badre ɓe wiya keere makko wo ida qilan sudu so tawi wiyama ummoɗe anani de ko ene fewde julde e moƴƴereji fan sisu wonne ummoɗe yarfo anani yarfa illahu alladhina alla ene ɓamta ɓen amanu ɓe ganda ene gongdini Allah min koye moon enen idata banggue ɗoftaje walladhina on ɓamta ɓen kadi utul ilma rokkaɓe gandal darajatin darajuji Allah fandani ɗon holko ɓuuri ala te ko ɓuuri neɗɗo ko wondi ko hewde ha heewi yimɓe Allah fonni yimɓe wona yimɓe ko ɗaye il faut ɓuuri pourquoi wiyego o mummo ɗon ala on ko ma nunɗan tan hunde fof ene jogui keɗɗo ɗo Allah heernimo ɗo so ari to tuma wayno jama yeeɗi ko almuɗo on heerta e almani a wawa haydara almuɗo ari tottum daroɗo ko wayno eɗen birda jeeyi ɗum ko almuɓe mawɓe daaɗe kadi so tawi yimɓe gari ene mawni daaɗe an ka ŋuño walla ka ŋoŋo walla an ka deɗɗo tan surtout ɓen keɗɗon fewnen en ko mbatten ko ɗum woni law Allah ko andani yimɓe wallahu Allah noon bima ta'maluna ko golloton khabirun ko kumpitir ya ayyuhal ladina argaɓe kay الذين آمنوا موضن قومين الله إذا ناجيتم الرسول ستوي أنجئي دير دينلاد الله فقدموا غردين بين يدي ديسا نجواكم قندم وانكو أدين دينلتون أيوان غردين دون صدقة ستوي أرنجي ودير كون دو أجاس يو أكون غردين دون عند أتوب قول دون يتي أجاس يتي أجاس كدو عند جوني أنندي بدن مرحبا ndeedirta e abijom ne ndeedirta e idini wona noon ndeedirta e makkide ma to saɗa yiɗi deedirde makkide nde wata ko kayitaji ɗi aɗa waɗa keɓa ɗo kayit waɗa ko jeenɗa ɗo totteɗa ɗa hani jiiɗa an dokkeɗa kayit ne mbaddon ojas ko nelaɗo Allah ko noon wiyano julɗo sene mbadde makko ojas haadema haaldude makko saɗa jogui haaje makko aɗa deedirde makko a yaltina sadak mbima yaltina sadak fiɓa janggo aɗa yi deedine nelaɗo Allah jaltina sadak ay ceernaɓe haqiqa ɓe ko ɗum jaari ay ceernaɓe tan taw wona hono ceerno remmen en joni sa ari joni tarabuyaji il faut belnoɗa sa ari joni ɗo tiwa wonɗo ɗi haalde Sine Mansour il faut belnoɗa de a welnote a welnoto keɗɗo heno ɗuɗɗa yaade toon sa yiiɗi kadi centi jan kadi yiyede yawde yiide ɗum heɗɓe makko haqiqa ɓe woda ko mbaɗɗa ni hen on saaha kon ɗon jiyante kono no dembe ni ceerno ba jogue ma ten hafto ɓayani on ko manki bisimillahi ɗon bisimillahi ɗum woni noon ida najeytumu rasula so tawi on jiiɗi dewidirde nelaɗo Allah faqaddimu gardine bayna yedey ko ananide ko adi bayna yedey ko adi najwakum gunda mon sadaka tan gardine ɗum ko wiyete sadaka fa zalika ɗum hayrul lakum ɓuuri moƴƴande on ko aɗa haru ɗum ɓuuri wawde laɓɓinde bakkatuji mon fa in lam tajidu so on dañani ko ɗon cakko fa inna allaha Allah noon gafurun ko jafotoɗo ko gundodurɗon e nelaɗo Allah on mbaɗani ko rahim mun jurmotoɗon fiyama aya o noon ko nuskaɗo ɗon a asfaqtum yati on kulat an tuqaddimune gardinton bayna yaday ko adi najwakum gundo mon on kulat sadaqatin sadaqeji kuluton hen ko basal Allah wi fa idlam tafa'alu so tawi on mbaɗani ɗum on ndewdire makko wa taballahu alaykum Allah jaɓani on tuubuya kono ɗum kam so ɗum on mbaɗani fa aqimu salata ni ɓe e julde kam wa atu zakata totte asakeje fa adi ullaha ɗoftude Allah wa rasulahu ɗoftude nelaɗo Allah wallahu Allah noon khabirun kanko woni kumpitiɗo bima ta'maluna ko
holloton alam tara bela yani ila alladhina fewde ben tawallaw be ganduda ene kettikini nafiqebe ene kettini nafiqebe qawman woni tawallaw ene kettini qawman yimbe be ganda ko yahudi en kobe bela yani nafiqebe yahobe ne gondini nafiqebe andi nafiqi ke and kefer ko biya do hoto wonde en jangi kefer wonde saki jon Allah yimbe la yaali ben yahobe ne kalde mabbe be ko julbe non kono ko nafiqe woni alam tara be la yaali ila alladina fewde ben tawallaw be ganda enen gondini qawman yimbe be ganda ghadiballahu alayhim Allah ene tikkani dumen yimbe be Allah tikkani wondobe mumen Allah tikkani kefer Allah yimahum ay wanani wondobe heferebe minkum enen jiya e mon onon julbe be wala minhum be jaakade heferebe mo jaakay juldo jaakay kefer ko wona nafiqi ويحلفون ابن غوانا على الكذب فناد وند كبي جولbe wana gonga وهم يعلمون الله وهم كم يعلمون ابن غاندي كبي فند اعد الله لهم الله نون هبني بعذاب لتشديدا تتود انهم كم بسا ابوني ما كانوا يعملون كبلاتي ابن غول ايغوف اتخذوا بنجوغي فيما ايمانهم غوندو جام بede junnatan ko heedo e koye mabbe ko heedo e jawdele mabbe fasaddu be paddori julbe be an sabilillahi gadine Allah be bi kebe julbe be kaare demde mabbe fulbe mbasa warede falahum allawina woni be azabun litamuhinun koynoje lan tughni anhum nafatabe kay amwaluhum jawdal mab wala awlad wana min Allah lafta Allah shay'an haydara ulaika be kay ashabun nar ngoni yimbe jeygol kambe fiha e jeygol e khalidun kabe sasabe wadhkur jangto yawma yabasuhumullahu jami'an nyalawma Allah ummitini be kambe pop fa yahlifuna lahu be gondana Allah wonde kabe julbe kama yahlifuna lakum honono be gondiranta onni wa yasabuna be cikka annahum wonde kambe ala shay'in ko be ngone doomu be cikarata be ngone doomu firti ala ko non innahum kambe kay humul kazibuna kambe ngoni fende istahwada alayhim shaytan saydan non jaliba mabbe doftima dum fa ansahum saydan o yejitibe zikrallahi jamtu wal Allah allawi ulaika ben don ilbu shaytan be mbete fedde saydan ala ko non inna hizba shaytan ay fedde saydan humul khasiruna be mbete firtu إن الذين يهادون بين بين يهادون الله بين بين لورن دري الله ورسوله لورن دري نلاد الله الذي أولئك بيدي في الأذلين بين جاكوي فولاد كتب الله الله نياوي له المحفوظ لا أغلبن الذي تون ما من فول أنا مين غوت ورسلي إن لابم إن الله الله نقوي وجنبود عزيز كتير الحال لا تجد عن محمد أتوتا أبد قوما يؤمنون بالله بأن غنغنا الله واليوم الآخر بأن غنغنا نلاد الله يوادون توين جيدو من هاد الله ورسوله من غندا لورو دي الله لورو دي نلاد الله أيرا إم لا تجد قوما أتجتا أتواتا أبدا يمبي من غندو دا إن غنغني الله إن غنغني نلاد الله إن يدو دي مو يدا الله يدا الله نلاد الله غندا أنا وانا mu yida Allah yida nelad Allah an ko gongay ma ari yidi Allah ari yidi nelad Allah belto ceron ko manki ni hay ko sey la haqi dem sorta hakku mon o do o kalda te an idi dem sorta hakku mon te an jamma nyalam ar sorta gal Musa Sayden te yidi ari yanna wade idi on ko manki wana ko sabu o wi ida wa fa sadibuka man ta'ada faqad aadaka wan fasal al kalamu o wi ida afa wafa so tawi ari sadiqu ko sehil ma manta aada mo gañodirda faqad aadaka on kay añodire man kan so tawi sehil ma watte arde gañoma joni nato wonde sila wan fasal al kalamu wa amma non dow o yeta laaba nder o bernde ma bawla we wano ya basi ala sabu rasul wi inna lana bussanna fi wujuhi qaumin wa qulubuna talanhum ne laado wi minen jeta amen enen danwa e heferebe kono berde amen ne kudabe non tan yeso ka yo ran mo kono to berne kay hodo won ton so won tan man kam o wi gomdinde Allah gomdinde nelaado Allah abadan ayyatani yidremo yida Allah yida nelaado Allah ayyata nabi yarobe jiidani o walaw kana abaahum hay sinno kambe julbe gomdinbe Allah be hefere be ko babire mabbe be jiddata dum aw abanaahum walla ko bibbe mabbe be jiddata dum ak ikhwanahum ala wamro ya sogu natne baade ahum walla ko mawnira mabbe aw ashiratahum walla ko gorol mabbe Allah wi waawa wonde
Allah wi ben ulaika o wi ulaika alladhina be ngoni ben be ganda jiidandirta hefereebe be ngoni ben kasaba be ganda e tabiti fi qulubi be wal iman limanako wa ayyadahum Allah sembiniribe bi ruhina annore minhu ummade mum o wi so tawi o wi bamma kefere mako bamma kefere anka jullo on jiidandirta hay so bamma ayidata dum hay so ko mawne ka tan ko kefero ayitam bamma cewdido ko kefero ayitam kawma so ko kefero ayitam Allah jippindi mo ha aduna gasa kono wonbe dum jippe men o wi Abraham Abdullah ibn Mas'ud on habri aya o wi odo aya Allah wi walaw kanu aba'ahum o ko aba ubaydata bunil jarrah on wari no bamum en wi Abdullah ibn Jarrah o wari bamako nyade walde anani Badri kanko wari bamako abana'ahum biyiko bamako kefero an ka jullo ko Abubakar Siddiq abana'ahum bibbe Abubakar Siddiq o wi kanko jullo ono dinu biyiko nyalama walde Badri yo arbe mbardiro so kanyum wawi mo warama so tay kanko wawi wardu nyade walde Badri nela do wi nela baccammi wona e seta gadido nela do ma ala min jidi ho ngura ha boya o wi be jidda haso ko biyo yidda o wi kadi o wi ikhwanahum do wa mas'aba bunil umayri ko on ko sahaba nela Allah wonno o wari mawni ko wi ubaydatu ubaydu bun umayri nela mo walde uhudi aw asiratahum walla gorbe ko en Umar bu Khattab kanyum no wari kawmun wi Asib bin Hisham ibn al-Mughira nela mo walde Badr sayyidina Ali e Hamzatu e Aba Ubayda goto fo wari bi bamum sayyidina Ali wari utbata da anani Hamzatu wari ابن ربيعة أنا أبو أبيدة وري وليد بن أتبر بدو كوف وري مونو نيال والد بدر خبرama gari Abdullah bi Abdullah ibn Ubay woni yidini warde baamu nyande walde Badri nela Allah de wiyama kadi habrama Abubakar Siddiq o medina tawde bamma ko ne haala ene yanda nela Allah sakka abagu hafata bamma ko ya abagu hafata o tawi ene yan hina sami'ahu yusabbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam de onani nasa on don ene yanda nela Allah o fiidum hella haqqille bamma jom so tawi gomdini Allah haqi tan o wana hen kefer fayita kono non ka julda di kefer ona gol o yudkhiluhum wana nabe jannatin gasa tajrida ila daga min taati aylis wala naharu challi khalidina fiha ka be nyawana be tiasal to radiyallahu anhum non Allah wala mabe ke be dewi dum ko waradu anhu kambe ko Allah yibbi ko be belama ulaika be do non hizbullah be do ngoni fedde Allah be ngoni rewobe yamirore Allah be ngoni wodditobe kade Allah ala ko non inna hizballahi ay fedde Allah humul muflihuna be be mala suratul hashr madinatun ko madinatun telli haaje ko sabno gasenay bismillahir rahmanir rahim ya masimon de do non ya musatta na sallallahu alaihi wasallam o wi ma jangi de do simo rasulul hasri lam yabqa shay'un min aljannati ala ko heddoto hay huunde to bange aljanna era bange jeygol era bange al arshi era bange kursi era bange asamanuji era bange leydi era bange beyoji era bange hendu era bange duude era bange dibe era bange daabeje era bange ledde era bange kaaje era bange nange era bange lewru era bange malaikaji so wana en nduwono joomum en imsinano joomum sa jangi de do simba o wi so tawi neddo o maayi e on nyalawma walla maayi e on jamma ene wayno o maayi cohodindo Abrahama Tirmizi an Ma'gal bun Yasar o do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so neddo fini subaka jangi a'udhu billahi as-sabil alim minash shaitanir rajim billahi bitati o jangi aaje tati wattande de do simode Allah neldamo capande jeedidi ujunere malaika ene duwonomo e nyalawma ya hira so maayi e on nyalawma ene wayno o sahodini so maayi anani de anani so jangi kikidi kadi so maayi kadi e on jamma kadi o sahodini ani lawan zalna hadal qur'an famide ngam ma ko gofon wayi wal sino simonde kam wa ko kunyak on lawan zalna kam almur fon wayi dum busi
bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko joom yurmede hewde hubtidinde julɓe hefereɓe ga aduna ga arrahimi ko joom yurmede hewde heeride ko julɓe jeeyi ɗum ko lakara sabbaha senni lillahi wonande Allah ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi ko wone leydi ko ho senni Allah huwa kanko Allah no mo tenni o al azizu kanko woni poldo e lam makko al hakimu nyenyude golle mum wallahi kanko woni on akhraja alladhina jaltindo ben kafaru yeddunobe min ahlil kitabe ahlul kitaben bani nudayri en yahudiyan kobe o yaltindi men min diyarihim e galleji mabbe koddo be Madina di awwalil hasir arwande mobru aywa masalan bi Umar sina Umar yaltindi e zaamudum e Khaybar allawi ma zanantum on jikkano onon julbe an yakhruju e be jalta on da mi jade be jogo yaltude Madina wa zannu be janana annahum wande kambe be cikkanno wa zannu be cikkanno annahum wande kambe mani atuhum en hadabe usunuhum sangeji dibe badidi be cikkanno sangeji dibe mawni badi mahidi ko en tasaji dibe baddi ma dandu min Allah lefta Allah fa atahumullah lefta Allah ngare mabbe min haythu lam yahtasibu de jikkano do jolane berde mabbe wa gazafa Allah weddi fi qulubihim berde ma al-ruba ko wete kulul yukharribuna ngone yirbinde buyutam cuudi mabbe e be jirbinina juude be aydi juude mabbe ko aydil mu'minina julbe kadi ne ballabe e ne jirbina kubeje mabbe e be jandina e be egga fa tabiru onon julbe be teskore ya ulil absari e hemon jomirabe haqqillaji walawla an kataballahu sannatan alla nyaawano alayhim mabbe al jala ko wete yaltude la azabahum ma alla leftande be fidduri aduna e bare be ndahe on no wadi bani gore zahen kono non alla nyaawe be kambe battake dum be jaltatan wala hum ne wodi be non fil akhir la khar azabun nar lafta jengol zalika hol ko ni sababu nadde be jengol ya annahum sabu kambe shaqullah be lurondiri Allah wa rasulahu be lurondiri en la Allah wa man yashaqillah kala mo lurondiri Allah non lurondiri en la Allah fa inna Allah kam sadidul igadi ko cattud left Allah wi ma gada atum kala ko tajjon min linatin ko ina tamaro aw taraktumuha walla ngoppudon tamaro wiki da'imatan ikidari ala usuliha e poabe makki gande fa bi idnillahi ko yamirore Allah ina moji ala woni woni sababu o ko ne be jiki Khaybara kambe julbe be jane Khaybara non ko nokku kewdo masalan led be kocci tamaroje ha heewi kambe julbe be dañi tamaroje ha heewi be jidi non hankande ko be mbaawa nawde fofo be jidi hasidade hankande arabebe Khaybara yahudi en ko be jidi hasidade dumen kambe julbe be gona nadde tamaro be chop be jandin be chop be jandin be chop be jandin fat temede joyi tamaro be chop wode julbe henon berde men bayno bona sere ni mbi dum do ko bonande ngu ngalu polmuni hasidrade ni ne wadi pinde ne wadi tamaro on tokson dum don Allah jippini ayono Allah wi ma qadatum kala ko tajjon min linatin tamarobi aw taraktumuha walla goppudon dum ga imata ne dari gande fa bismillah son taji bodo wela son goppiri no dari mo bodo wela timani Allah wi madri mini ko woni yu ko ziyal fasiqina bele fasiqe be ene koya bele yahudi en ko be mettina bele be kaaba wama afa Allahu ala rasulihi kala ko Allah addani nelaado mum minhum ummarade yahudiyankobe wama awjaftum kala ko jaacini don anani dey alayhi mum min khaylin ko wayno pucci wala rikabin walla dabe anani dey on kabama hen taw on kabaka hen min khaylin wala rikabin on jaacin den ko wayno pucci walla ko wana daabeje ko wana gelode on kabaka rabbi maana on kabaka walakin Allah ko woni ko Allah tan yusallidu rusulahu Allah wurtata nelaabe mum ala man yasha'u mawla wallahu Allah non ala kulli shay'in kala hunde yo hunde gadiru ko katando kala ko way non gande fala haqqala ko fi so tawi en gare wuro eden jogori habede en kabaka Allah nyaawi hada wadani hay hunde en baddaka fama awjaftum ko on jaaccoraki fihi mum ko on jaaccoraki fama awjaftum ko on jaaccoraki fihi mum min khaylin wala rikabin wana pucci wana gelode ala foko baddon ko Allah tan itti nelaabe mum wurte mabbe Allah jogi malaikaaji wurte wuro ngo tan bonni wuro ngo ha bonni ko dañon ton fo gande haqqe mon ala en ko nelaaɗo Allah ji
fami Allah fama sen jani jone jorbol en ere kaba jo wona en jaharani kis Allah neli ton konu dum jene jorbol kala ko dudbe dañi ton do gandu jeya te ko nena Allah jeyi non no wala fo yo wat ngari kanko jeyi بما يختص به النبي صلى الله عليه وسلم ومن ذكر معه من الآيات جوغر بهالede آية وما أفاء الله على رسوله من أهل القرى ko Allah addani nelaado mu e ummaraade e joomiraabe gure ko wayna safra en waajil bura en yan bu en gande fa lillahi ko Allah jeyi yemirta hen no wulira walir rasuli ko nelaado Allah jeyi wali zil qurba ko joomiraabe malladal nelaado Allah no bani hashim e bani abdul muttalib sharifaabe wal yatama e al yatimeebe be baabira men may wal masakin e miskineebe wa ibnis sabili e tabbe laawol ene danno ko beedo jeyi be famide Allah wi wadiri ni o kala ko khumusu onono halata khumusu o so tawi en kaba en dañi huude so wadama pecce joyi hen peccene arma o fecci feccere joyi bi ne ko nelaado Allah jeyi wal yatama wal masakin wa ibn sabil ben ditante en heddi ben jeya Allah wi wadiri ni ko kayla yakuna hade laataade ganngal ngal duulatan e ngal yiile baynal agniya hakkunde masalan wona yi anani duulatan wona yiilirde baynal agniya hakkunde alduɓe min komi mon wama ataakumur rasul ko nelaado Allah rokki on ummorade ganngal e ko wona ɗum fof fa khuduhu nange ko nelaado Allah itti ganngal totti on nange ɗum woni wama ataakumur rasul ko nelaado addani on rokki on fa khuduhu sa wala be ko wama ataakumur rasul kala ko nelaado addani on wi Allah wini Allah wini فخذوه ننجلهم وما نهاكم كو هدي عنه قاموا فانتهوا غوبه غسي واتقوا الله كل الله ان الله شديد العقاب كو تشاتو لفت للفقراء ان وادني بغندا هارجinde المهاجرين فرد الذين نبين اخرجوا بغندا ان جلتنا من ديارهم غالجي من فاموالهم جلتنا جودele من يبتغون ان دب فضلا قرل من الله امراد الله ورضوانا وليا وينصرون الله ان بل الله ورسوله ان بل نلاد الله اولئك هم الصادقون فبيبتي بومدو بي limanaago men والذين ابن بغندا تبوا الدار غندا ان جيبينو تو مدينه منوره والايمان ان غومني الله ايوا جيبي تو مدينه والايمان enen gongini Allah hobbe Madina tan walladina tabawwa'u ad-dar ben be ganda enen kodi e Madina wal imana enen gongini Allah min qablihim ko adi julbe be arde enen gongino Allah yuhibbuna ben be ene jida man hajara be ene pera ilayhim fewde mumen e walaaji duna tawetaake fi sudurihim becci mun hajatan hasidago imma utu ko nelaado Allah e sahaba dum dokka ko kasita yusiruna ene burnani ala anfusihim ko mumen ولو كان بهم خصاصة حيث ان جوغي hen haaju kanyum en burda koy wal dum nelal Allah wana be gummi Makka be ngari Madinatu Munawwara be tawi Madina naabe ko julbe en jebi nelal Allah be ganduda so tay ari mi tajani ma galle mi tajini mi ngesa jaha bo burtuda mi aldude andi be ko moƴƴi wede be walaaji dun fiisti haajatan atawata e berde mabbe haasidagal mimma utu ko julbe dokka arbe be tawbe be ko dokka ko sanno ko enen joni so tawi be ngari peri tawi en wodi ko dañi tan den o wede payi elle wana minen dokku non da gese elle wana minen dokku non galleji kambe wana dum be biya bim be don dokka biya non aw be do biya non de makkana be ngari tawi Madina ko fotta galle mu hokki ko fotta ngesa mu hokki go fof fecci fokkibe o yusirunani ala anfusihim Allah be haala do be ko sahaba be la Allah sallallahu alaihi wasallam won taaba goto addano wodi bardo damwol addi hoore damwol hokki hen sahaba yo wad hirade
sahaba o ƴeewi ha ɓowi mbiyama yo Allah jokkuma jokkugol jokkuɗo enɗam o jarama de kono min de mboɗo harjini hen kono kaari ɓoyi harjinde hen kaari ɓoyi handude hen onne kadi nawi to onne kadi wi o tinnima de kono miɗo waɗa yiiɗi de kono kadi won ɓurɗomi kadi harjinde nawan kaariyel noon tan kala gaddanaɗo wiyene yiɗi kono noon ko kaari ɓuuri hande goto fof itta moƴƴere ne handina hen bandum wona no men joni ni keɓɗo fo e goto yiyata wona noon ko a heɓat moƴƴere kay mbiya moƴƴere nde won ɓurɗoma handude hen kandina hen bande moƴƴere nde enen hande kala kandiɗa bande ko bone wonata bone kam aɗa handino e bande kono moƴƴere kay ala fof ko bande handi tan koye bone eyyi kamɓe noon ko noon kamɓe noon kala moƴƴere ɓe kandini ɗum koye goɗɗo ɓe kandina koye mabɓe hoore nde yeehi yiiri ha arte dokkunoɗo dammulo ha hoore nde arte muɗum wiya ko miskino wi kadi Seydina Oumar kadi e zamanu muɗum o ƴeewino 400 menkelde kanŋe pire o noddi goto e maccuɓe makko o wi nawan kaariyel naw to kaariyel o wi nawan Muaz bun Jabal o itti kanŋe o nawan Muaz o wi jooɗo ɗon ƴeewa ko haalata o wi kaariyel o mo aduna nawande o wi cukalel ngel nawan mo 400 menkede kanŋe piire mbiyamo min wi o wallitoro dépasse galle makko cukalel ngel yetti wi amiral mu'minina Seydina Oumar wiyam totte 400 menkelde kanŋe ɗe ballitoɗa dépasse cukalel ngel jooɗi ɗo wayno gonngel fijini hen ene ƴeewam o haɓɓa o yetta hen menkelle jeeɗi o haɓɓa wiya nawan Souleymane o haɓɓa jeeɗi wiya nawan Abdoul Diallo nawan kaari ha gasi cukalel ngel hooti haalade Seydina Oumar o haɓɓi 400 goɗɗe ko wi nan Muaz bun Jabal o nawani Muaz bun Jabal o jooɗi on kadi omo ƴeewa Muaz bun Jabal kadi fecci ha laaɓi ha heddi gotel ɗo wiyata en sakko yo gotel guitton debbo ari debbo wimo dépasse men ngala haydara de ala woni nder suudu ala woni nder bowal keɓa 400 men kede kanko fitan nukkirani ha laaɓa haydara en jogani ñamde o wi wadde nda gueɗɗo gotel itti men kede nde wina wadde dépasse ande o kay ko bas mo ala haydara so itti 400 men kede hokki moƴƴiri yiyete ɗum wiyete moƴƴi Seydina Oumar no welti noon ɗum woni sababu o ɓe wonno Allah wi wa man yuuqa suhha nafsihi ɗum woni yusiruna ala anfusihim eɓe ɓurna ɗen e dow koye maɓɓe walaw kana bihim khasasatun hayso wone maɓɓe haaju hayso joomum ko jogui haaju ha ɓurti hen ko basɗo ene ɓurna goɗɗo e dow muɗum yo ko kaari ɓuri handude hen Allah wi wa man yuuqa suhha nafsihi kala mo danda e anani e ɗawre hoore mum danda e ndereru fa ulayka humul muflihuna ɓe ɓiyete malaɓe mo Allah dandi e ɗawre o ko malaɓe sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi la yajtami'u suhhu wal imanu fi qalbi abdin abadan o ɓernde maccuɗo Allah ɗawre e limanago wawa rendude e ɓernde julɗo wawa wonde so woni ɗawowo tan wonta julɗo so woni julɗo tan wonta ɗawowo kala jiiɗade julɗo woni ɗawowo tan ɗo wona julɗo o wi Abdoullahi ibn Umar o wi ko wiyete ɗawre wona neɗɗo ƴetta jawdi mum salo rokkude neɗɗo ala wiyete ɗawre ko ƴettude guite mum fof ko jogaki ko wiyete ɗawowo wa qala ba'duhum man lam ya'khudh shay'an on mo o wi kala mo nangata hunde nahahu llahu tawa Allah ne haɗi ɗum an akhdihi ga nangude ɗum o wi hunde nde Allah hanma nangude goppuɗa kaake janane ɗum wona Allah hanma goppuɗa e kaake janane walam yamna shay'an amara Allah bi adaihi ko Allah yamirma ya rokku a haɗani ko Allah won wima woppu a woppi o wi faqad waqahu Allah subhanahu o Allah dandiɗo ɗawre hoore mum o Allah dandiɗo wona ko Allah hanma tawa ala hen haaju ko Allah yamirma aɗa rokka o wi o Allah dandi ɗum
والذين جاءوا من بعدهم ابن جغور بارو دي تشغال ما بها دار غدرو يقولون بين بي ربنا جوم اغفر لنا يا فمن ولاخواننا من بندرا من الذين نبن سبقونا ادينو بمن بالايمان اللي مناغو ولا تجعل في قلوبنا هتوات ابردا من غلا حاسداغال ولا كو ويته غانغو الذين امنوا بين بغاندا ان غومدين الله هتوات ابردا من انجي جول فامي anji juldo mo jaan non kala kana adda ngangu juldo ya dandu min hen wi monon innaka an alla rauf rabbana jome men innaka an alla raufun ka chatudu yurmende rahimun jurmotod alam tara bela yani ila alladhina fawde benna fagu be ganda ko nafigebe yaquluna ebe biyanno li ikhwanihim walande sehilabe alladhina ben kafaru yadu min ahli kitabi nafigebe e biyanno yahudiyan ko be sebe jewtude mumen e bela in ukhrijtum wallahi so on jaltinama madina la nakhrujanna ma'akum min jaltid e mon hena ebe mbiyen non efere be yahudiyan ko be sebe ngare gallidi mun be mbiya wallahi kala ni muhammad yalti non enen jaada mo na wiide do dubu dumen goram wala nudi min daftara ko fi ko e hoyne don ahadan hay goto abadan ha cey hay goto min daftara ko on kayne hoyna on dum kay hay ko min jabanta dum neddo koy wo in buuti dum be biye dumen be biya yahudiyan ko be wallahi so on kaba mala nan surannakum min ballu on ni allah ni wallahu allah no yasaru allah ne seedi innahum kambe kam la kazibuna ke be fenobe allah kam ne seedi kay